musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeñay windere fen jayi ɓattake bindaɗo amde 17 jolal hitande ujunnaje nogas e nayyi ɓattake men fahati koye gandal. Inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamiɗen yen juule kala saaha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men o duniya. En jetti en jaari khalifaɓe diine aɗa kala. musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima, min juurimama, min duwanima, min ñaguimama duwaw. Enen kala en denti en mbi alhamdulillah. No kewɗen wadde kala altina ko arde men e wasiya gandal, kono kadi humpitade ɓuuri humpede. Garen seeɗa e actualité ji leydi Sénégal ha to Gabon e Mali kala. Ɗum noon joni joni hade men yettade yewtere men ɓuuɗal yumde. ñalawma hanki o ko 17 lewru jolal hitande ujunnaje 2024 woni hanki o ñalawma mo hooreji leydi Sénégal suɓino ɗum ko caggal nde o firtuno suudu sardiyeji ndu leydi Sénégal wo nanguno ko 17 lewru jolal ɓiɓɓe leydi ndi ene jalta ene cuɓoyo sardiyankoɓe muɗum lebbi 6 tan caggal nde ɓe gari e gardidi le follaamu leydi Sénégal woni kanko Bassirou Diomaye Faye e no wondiga e hoore jagorɗo makko woni Ousmane Sonko. ɓe mbaɗi campagne mo ganduɗa ɗum ko hanki o jamma hanki noon caggal nde jencudi ndi yalti wonande polgu wonani landa Pastef e gardugol Ousmane Sonko o daɗi heddiɓe to puccido gata leelani noon kanko Macky Sall gardiɗo wonande kay coalition takko wallu windimo ɓattake wonde oɗo saaha nguɗo polgu labti ceer Amadou Ba ko noon Bougane Gueye Dany ko noon nonne kadi Barthélémy Dias e woɗɓe e dawriyankoɓe kala oɗo saaha noon hayso tawi woni jencude ndi yaltidani tew ha laaɓi e tonggol gandagol kono wonande no rokkirirani ene andina kam oɗo saaha Ousmane Sonko hanki waali ko amde e lewade taw ko toon to wuuro mum Ziguinchor ha to Dakar kala Dakar to joɗorde mabɓe Pastef ha faynma toon to Ziguinchor kala e wiide cetal seni tambingal sumgoji leydi ndi ɓe kolliti sumgoji ɗi ndewi lawol ala kala ɗo tina hen accident ji walla caɗele hayso tawi wonti won e bureau ji udditi e lelgol seeɗa walla ni wonɗo wiya wonko laaɓani no fewi kono ɗo saaha kam hande o ko fate suudu saɗeji leydi Sénégal fawi hen jungo ko Ousmane Sonko kam e yaadiɓe mum kala Sénégal naɓe noon kolliri min dokkatama présidentiel gona président min ɗawma assemblée nationale ko fate golle ma kala daro oɗo saaha noon kanko Ousmane Sonko nder campagne makko kalɗo ari o wiyata ko on dokki amen présidentiel min joɗima kono so tawide gande on dokkani amen suudu saɗeji leydi Sénégal ala komin mbawi gollade kala komin gaddi toon ɗen sardiyankoɓe en mbawi salade wasa rewde no foti wawde yarude ni ɗum jeeyi sababu noon hanki ken
tolno e million ngaji jeeɗiɗo ɓiɓɓe Sénégal naaɓe jalti ngam suɓoyade sarɗiyankoɓe muɗum. hanki noon ko fate banggue nder leydi ndi Sénégal hewɓe jalti kono kadi teskede ko wayno diwan Jolofa ko sartaji oɗo saaha hande eggoɓe ene jaaha wiyeteɓe egga hoɗo en ene gabbo jawdi beele ɓene goota walla ala. won hen kadi kolliti hewɓe hen koko juuki toon to Dande Maayo beele hen ene mbawa. woni hen kadi kolliti hande o wona koye lappere gawri e guerte kala. ɗum noon beele oɗo saaha hewma ɗaccu guese mumen mbawa wotoyde walla ala. woni hen ko rewɓe e jawdi men saabu ko saaha denal jawdi. woni hen toppiti ko guese men waalo beele ɗe gueɗe kala ene jarni jomin accude jaaha cuɓoyo sarɗiyankoɓe walla ala walla holluma firtima taw ko sumgoji sarɗiyankoji gona keptinaɗi hono no présidentiel ni. ko wawi wonde kala ko ñalawma hande o ɗamina jencude ndi ma yaltu ha no hannirta ni hen. ko wala ɗum ko noon jaagoɗɗo gueɗe nder leydi kame jaccirgol laamu holliti hanki weltare mum ko fate banggue ɗiɗo hen sumgoji ndewi lawol ala kala ɗo tina kareli walla pelɓodiri e ko nande ɗiɗon gueɗe kala. jayde moon weltare TV ma arto hen ɗo e kikiɗe so tawi heeɓi jencude ha laaɓi kono ɗo saaha kam suudu sarɗiji ndu leydi Sénégal e jooɗoɗe mum gonde toon fawi hen junggo ko Ousmane Sonko no wirino so tawi min keɓani wonande kewendi toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal min mbawata gollade. to leydi Mali hanki o walla mbiyen hecci haalande Sokel ko gala Mayiga woni hoorejo jaagoɗɗo leydi ndi leydi Mali hanki yaltini konngudi muɗum. ɗin konngudi noon ko konngudi ñingdemo laamu ngu hay so tawi woni o yetti laamu ngu e darde mum fayodinde kono kadi koninkoɓe leydi Mali ɗe walande caggal hitande koɓe tetti wuro wiyetengo Kidal. saabu Kidal ko toon kala hunde fuɗɗorino ha leydi Mali dañi corti ɗi ganduɗa naati hande e teppi kawniɗi no feewi. jeeyi sababu noon araray leydi Mali kame koninko mum ɓe faama ene keeɓi toon ne jogui ndenka e kisal o holliti ɗum ɗonne kadi ko victoire baɗɗo fayida no feewi. nden yewtere noon o waɗi ɗum ko yeeso mouvement mo ganduɗa mo heptinano no feewi woni M5 RFP. o yaltini toon konngudi makko o holliti ko fate dirtingol sumgoji dirtinaɗe ɗi kanko ala kala ko tini hen firti noon ko tinano hen haydara kono o holliti yonti wonande kay laamu militaire ngu watta haqqille mum ko fate sumgoji ha tenti noon beele leydi ndi ene ɓuura wonde e jaam. oɗo saaha noon hewɓe noon e nder konngudi o yaltindi wonno jiiri ɗum woni hen jiiri ko ceerigu mawgu e luural mangala woni to laamu to woni to laamorgo to woni to golle to toon noon so tawi wayidani hen gueɗe goɗɗe kala ene mbawi herƴude ha ɓurta. to leydi Gabon eɗen gandi kamɓene ñande asende ɓe jeehino suɓoyade wiide eyi walla ala woni sumgoji référendum wiide eyi walla ala. eɗen gandi général oɗon gui lebbi 6 ko ari e lefol laamu ɗum ko caggal nde o folli biyeteɗo Ali Bongo o ndimba ɗum ko caggal nde élection wanno on catal seni holliti ko kañum gañi caggal mum noon wonande lundiyanke biyeteɗo Albert Osa on ɗo hollitino ko kañum gañi waɗi pooɗe ndure ko nden tigui oɗo militaire général Olongui porfiti wonno ko 30 lewru août itti laamu makko ha laaɓi ɗon jooɗi. caggal mum noon waɗino jonde kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala nden jonde ɗereji tongaɗi ɗi kala o wi en mbawa sinude ɗum so wona mbaylen tongorgal leydi ndi. ɗum noon ma jeehede ɓiɓɓe leydi ndi kolliten ɓe soɓe mbi eyi cinen soɓe mbi ala ɗaccen. oɗo saaha noon hanki o jencude ndi yalti ko wi eyi ene yaadi yo tongorgal leydi ndi wahle ko. ɗum noon ma wonoy kala temedere ɓe dañi hen 91 piccal 80 wi tan ala ko 6 piccal nogas. ɗum noon firti oɗo saaha mo gonɗen ko fate poste hoore jaagoɗo leydi ndi koko momtete ha laaɓa manda ko duuɓi 7 ɗo wonnoɗo kono wawa diwde mandaji 2 tan kaɗata. ko wona ɗum ko noon toɓɓe kewɗe goɗɗe waɗe hen kono kadi hay so tawi woni a woni laamɗo so tawi a maayi walla a ciɓɓi ronatama nguɗon laamu. ɗen gueɗe kala ene nder ɗen toɓɓe pour wahlidde ko fate banggue suudu sarɗiyeji walla ko fate banggue tungorgal leydi woni constitution leydi ndi Gabon gasi ha laaɓi ko fate banggue jencude leydi Gabon kala 191 wi eyi ene yaadi hen yo wahlite kala 100 ko 6 tan kolliti jaadani hen. ɗum noon firti ko wi ene yaadi hen ko ene wayno ko ɓiɓɓe leydi ndi kala. to Mozambique gila tan wiya o gañima kanko Daniel Chaba
dañel sahpa ɗum noon gila tan wonande o wiya o gañima gilden ko pelɓodiral musgal woni e nder leydi ndi ɗum noon ko pelɓodiral musgal woni tan to Mozambique ɗum koye seppoji jamma ñalawma ha tenti noon ɗin seppoji ɗi lundogo noddata e kala saaha ko fate gouvernement leydi ndi ha tente jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu noon holliti hankkadi ni seppoji karminama e nder leydi ndi kala baɗɗo seppo ko wawi yande dow mum kala ko kañum toñi hoore muɗuma leydi tawitende Afrique austral woni Mozambique ɗum noon ko gila tan jeenayyi lewru novembre hawde saaha mo gonɗen e kala saaha lundogo kañum kay jeyti wonde ko kañum gañi ko lande laamu tan e meɓe gembi o woni Daniel o ko on rokka polgu ɓe kolliti noon ɓeɗo hen gueɗe ɓe jadatani hande ɓe jatani hen janggo kala to joolam jaaɓeri leydi Russie waɗi piyanɗe mum gulɗe jew ɗen piyanɗe noon ɗen piyanɗe leydi Russie waɗi piyanɗe mum ɗe ganduɗa ɗum ko hanki o ɗen piyanɗe ɗe ganduɗa to leydi Russie jafoɗon hanki o leydi Russie waɗi piyanɗe mawɗe no fewi ɗen piyanɗe noon ko fade tan to Ukraine noon holliti e wiide Zelensky hoorejo leydi ndi ɓe mbawi fukkude misilaji mabɓe e dornaji mabɓe kala koye nokkuji kuɓɓam leydi ndi waɗi noon pittali sappo kalkiɗi hen waɗi yimɓe hewɓe gañiɓe hen temedere e nogas misila e capanɗe jeenayyi drone ɓe mbawi tigui bonnude hen kamɓene ko heewi ɗum ko hanki ɗen gueɗe ko walla ɗum ko États-Unis de Amérique yamiri wonande Vladimir Zelensky nde hutorto taw ko misilaji ɓurɗi wawde woɗɗoyde ɓuri wawde fiide ɗo woɗɗoy siftinde moon yontere yawtunde jagorɗo toppitiɗe gueɗe caggal leydi mo leydi Amérique waɗino jilmum toon to Berlin lamorgo leydi Allemagne gam erade wonande européen ji ne mbawata wadde balle mumen ko keñorade faade leydi Ukraine ko adi Donald Trump ene jooɗo e laamu ngu to leydi Liban porte parole du Hezbollah woni joguiɗo konngol Hezbollah kañum woni baraɗo e nder fiyande taw nden fiyande noon waɗi ɗum ko Israël on mbiyetede Mohammed Afrit ko on woni baraɗo to nokku biyeteɗo Ali Hijaz ene tawe e nder Beirut Brésil sommet ko fate G20 hoorejo leydi Amérique Joe Biden ne tawi toon ma o yillo ladde ɓurde mawnude e nder laddeli kala ladde mbiyata ladde Amazon gam yurnitade ma o yidir e hoɓɓe toon hande taw mari koye ganni e pina tawaji mumen kala gasi a laaɓi kumpital men garna men subaka hande o joni yewtere men buuɗal yurmede kala altina eɗen keewi hirjinde koye men faade gandal nde tawno ko gandal woni kala gandal yadata koye humpito kañum woni humpitade sa nani gandal ko humpitade hunde kala nde jiiɗa kumpitoɗa sene moƴƴi naftoroɗa se ene boni ɗacca kala ko jiiɗa humpito se ene moƴƴi nanga so ene boni ɗacca perte ala hen woodi hen ko andude ɗum jeeyi sabab fulɓe mbi dawde bongol welani kono ene wemtina dawde bongol welani kono ene wemtina neɗɗo o sa dawi bongol ngol welani kono a heeɓe maggol gandal kala kara waɗa e aduna won jangde woni nder heddoto ko miccoɗa ko dañƴa hen walla ka dañani hen kala ko mbaɗɗa leçon e nder hay soko bitig guddiɗɗa walla ko daabeji coɗɗa walla kala ko mbawɗa wadde perte ngala hen saabu won haqqille mo dañƴa hen on haqqille ko mbasɗa jawdi ma ko foof walla ko mbasɗa hen doole ma ko foof walla ko mbasɗa hen an ko mbaɗɗa hen ko foof sa miccima tan ma dañ ko rokkuma ɗum jeeyi sababu noon dawde bongol welani kono ene wemtina ɓayde dawde bongol welani kono ne wemtina en jii hanki kene wona million ngaji jiiɗi dawi hanki suɓoyade
jagorɗe suɓoyade sarɗiyankoɓe men. Ko adi ɗum kewna balɗe 15 en jii ɓen dawriyankoɓe naate nder leydi ndi moni kala ne huno. Holko ŋakkiri dawriyankoɓe heddiɓe ha mbawi fiyede ngal piggal? Dawde bongol welani kono ne wemtina. Holko mankiɓe, holko ŋakkiri ɓe, holko ɓe mankini? Beele ɓe micco piggal ngal ɓe piyano lebbi 6 ko musgal no feewi ha laamu naati e juuɗe Pastef en. Hanki kadi hono ngal piggal kadi ɓurgal musde waɗi dawde bongol welani kono ne wemtina. Holko wemtini ɗon ha jomin tesko ko jeeyi sababu ɓe piya? te aɓe jogii projet ji moƴƴi, aɓe ngare yimɓe no moƴƴi, aɓe naate yimɓe no moƴƴi, aɓe kalda yimɓe ɓe, aɓe jaldi te ɗoɓe ngari kala yimɓe ɓe dokkiɓe hoolare mamin ngar. Holko ngakki ɗon ko jomum kala micco holko mankini, walla holɗomi rewani, walla ɗo ponnomi rewde, walla holko bonnomi wadde, ɓe ɓe ponnomi yiide, ɓe ponnomi rewde, ɓe fotani rewde. Beele ɓe uddiɓe demal mboɗo rewe mabɓe, beele ɓe ko ɓe walla ala? Beele yimɓe ɓe wondi koɓe gullata ko min ɓe garmi ɓe ngala kayitaji walla ala? Mbete koɓe jooɗiɓe walla ɓe jooɗaki? Beele ɓe kaalat tan kono ɓe gotata? Holko jeeyi sababu? Beele walla ɓe jogii pellital walla ala? To banggue yewtere mon Buuɗu Aliyu Mende e analyse mum ene gonɗini heewɓe ɓurɓe yidde heedande wone soit ɓe ngala kayitaji, walla jarnaniɓe wotoyde, walla jarnaniɓe accude haajuji mabɓe, jarnaniɓe accude golle mabɓe, walla ɓe ngala kayitaji, walla ɓe ganda moɓe cuɓoto. Anduɓe ɓe mbaɗi fiyande men, fiyande otti, aduna kala tini tene labti ceer ala gol wulti. So wiyama hol ɓurɓe jogade kayitaji, ene anda e nder leydi ndi, saabu cukalel ɗo jibina tan fewne kayit. So mawni seeɗa daña carte d'identité, so yonti fewna carte électeur mum jooɗo hen. Nder diwan Diourbel, Saloum, ɗo sernaɓe ɓuuri hodde pop e nder leydi ndi Sénégal ene jogui kayitaji. Pijirta kayit kamɓe. Kayit noon ko kañum wotata, ko kañum rokkata résultat labɗo ceer. Sa woni jingowo ala kayit, jingguere ma yahata. Sa woni jingowo ala ko jarantuma, jingguere ma yahata. Sa jinggi a yiɗi a waɗata nafata. Way kono ndeɗo jayne ndi aɗa yiɗi jayne nde kono a jingantane ne yahata? Aɗa yiɗi kono a jingata, a watta hen peeje ma, a watta hen mbuɗu ma, a watta hen haqqille ma, a watta hedara kada heɗota aɗa yiɗi tan yahata. Kala ko jiɗɗa koma nafa ɗum, kala ko jiɗɗa koma kollira aɗa nafa ɗum. Saɗa jingani aɗa yiɗi jingude, il faut nafa. Nafirta ko kartal ma, gadda goɗɗo, gadda goɗɗo, gadda goɗɗo, gadda goɗɗo, kamɓe fof ɓe ndenta gonon keweni ñaɓɓon ɗo. Mo jiiɗa fof jiiɗa wujjude haqqille mum par ce que ka jingowo. ɓayde ka jingowo wonko musanma, so résultat ji jaltine muusma, walla mbiya ka gujjaɗo, walla mbiya enen de ɓuuri heewde, walla garta e miijoji goɗɗi, hunde tunda haqqille ma, a jingani. A addani jingowo, a rewani jingowo, a fooɗani jingoɓe, a waɗani no jingowo waɗata ni. Saabu jingowo holɗum mo yi fof fooɗat, mo yi fof wujja haqqille mum, mo yi fof funta, mo yi fof ha daña dental, beele janggo wonko yaltata ɓerdam wasa musde. ɗum ene jeeya hen. Kono majorité o ala kayita, kadi ko ɓuuri hen heewde nder diaspora o, heewɓe hen ɗaccata golle mumen ngam wotoyde. Woni hen kadi wonɗo gonoyta mbawa accude toon jaaha wotoyde, saabu heewɓe wonoɓe caggal leydi woni hen ko majorité ko ɓuuri heewde ko natɓe ɓe ngala kayitaji. Wonɓe toon tabbitɓe humpitiɓe ñande kala ko woni ambassadeur, ñande kala ko woni ambassade, ko woni leydi, ko woni mouvement ji, ko pelle ɗen pelle so tawi ala hen ala ko gandata. Ɗen pelle moni kala koko winditi ne jogui kayitaji, ne andi ñalawma, ne andi date, ne andi ɗo yahata, ne andi ɗo yarata.
sa noddata ko batuji ambassade leydi ma, a noddata ko batuji leydi ma, taw ko batuji gonga e gonga. won pelle ne ngaray ene giwa e leydi ma ne jaha caggal leydi, soit ɓe gaddata ko affaire golle, walla soit ɓe gaddata ko affaire balle, walla soit ɓe gaddata ko affaire laamu ngu ko sohle mabɓe. an a tawetaki a arata, goɗɗo so tawama jaɓata haalande wiyete ko a feccoto e leydi he, walla a feccoto e haalisal he. hunde fof ka ɗawaɗo, hunde fof ka moɓɓude guite, aɗana jooɗi tene mbiya ka jingowo, hunde ne musma tene ɓeye toon ana paari, goto fof ne jogui ne paari, so ari waɗa, an so ari goya. saabu wonko jarnani men, wonko jarananima, ko jarananima ko noon wonɓe jarani ha keeɓi ɓakkere. so tawi ko jaraniɓe ko yonti, ko jarananima ko an keddo aɗa saɓɓito aɗa waya, taw ko an waɗiri jungo ma. ayi aduna o Allah itti kala fawe men ko moye tan. aduna o kala mo jiiɗa waɗa rosir hokku ɗum moye. sa kala jiiɗa nde waɗa hunde, sa yiɗi hunde ɓuura yodde, ɓuura fewde, waɗ hen ngaalu, waɗ hen ngaalu. hande ko ngaalu tan feññinta hunde, walla doole kewɗe naata e hunde wona. ngaalu ko doole yimɓe fof, doole yimɓe fof moƴƴi hande kunude kewɗe donki haalde, saabu résultat laaɓɗo ceer. piggal musgal ko doole, ko dental, ko dental. ɗum woni annabi Moussa ñaguino cuusal, enen mbiyeten ko cuusal, ko jambareɓe hanki, ñawdiɓe hanki, cuusal nafata neɗɗo. cuusal ala fayida hay goto, jogui fayi tan ko dental. sa dañi dental tan a suusat. annabi Moussa nde ñaguino Allah cuusal, Allah yimo ñaago dental. nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam nde heɓano dental deej, enen fof eɗen garna yaltiri Makkatul Mukarram. no sahaba makko jaltiri Makkatul Mukarram ko wasi jogade dental. nde o dañi dental Madina, dental ngal holliri ko laaɓi ceerde. hewɓe woɗɓe nde galano dental goni goto, wonko cuusani wadde, hayso jamragal mum heɓu dow asman. kono sa dañi dental a lombima hakkude dental ngal a suusat. hanki gono hooredi Sénégal ne jogino ɗo dental mangal, kala ko welno waɗe leydi he. nde wasi hande dental ngal, pour o artuɗo hande il faut ñaago dental gongal. dental ko hunde mawde, ko dental woni ngaalu. hande ko renti hande WhatsApp ko fof hande so nangani jayde weltare ɓiɓe fulɓe, goto fof tan waɗi temedere joni jayde taw ɓuura RFI walla ɓuura France 24. ko dental ngal, dental noon ala. ko ɓamti hunde ne weeɓi tawa tampata tinata. kono eɗen manki andude walla eɗen gandi, kono eɗen manki famde, walla eɗen paami, walla eɗen manki yidde. en ngala pellital, en ngala yidde. eyyi pellital ala, yidde ala, ko ɗemɗe tan gooti. ɗemɗe ɗe galda e wakkilare, ɗe galda e pellital. saabu ala ko jerantuma, ɓayde ala ko jerantuma, ala ko Allah hokkanma ha ɗum jeranma. so wona ala ko jeranma, ala ko jarani men to banggue jangde. ɓiɓɓe men en beddoto jangde, en dusata, a duusata, a watta hen jungo ma, a rewnata hen jungo ma, a rewnata hen guite ma, a rewnata hen ɗemgal ma, a rewnata hen koyengal ma. saabu gandal ngal ɗaɓɓata ngal ala ko jaranma e maggal. ko dañƴa kala ko wutte jooɗo, ko mbaɗɗa kala ko yewoyo en, ko mbaɗɗa kala ko yomi yoot, ko dañƴa kala yomi taf cakke, min yomi yonte, yomi tine, yomi ande ɓiye o a yejjitimo. saabu ko yahata mo ɗaɓɓoya ko jarnanima haydara, ɓayde jarananima alhamdulillah. ko dañmi fo yomi ma, ɓiɓɓam nana jangga, a miijota ko ɓe so keeɓi baccalauréat men, yomi miijo école ɓurɗo serde mawɗo e nder duuɓi daɓɓi, jomum wona docteur mawɗo walla no goɗɗum, ko ponnomi mahde ko darto e place o maha ɗum. ala jarananima. ko liggotomi ko yomi maha tan, yomi moftu tan, min tan, intérêt personnel ala ko jaranma. saɗani woɗɓe kaala haala leñol, wallahi kay jokke mboɗi ɓe ko dariɓe, an a daraki, saabu ala ko jaranma. kamɓe noon ko jarani kamɓe ne mbaɗa hayso ɓe ngala hen doole, kono ala ko jarani heddiɓe saka jargol jarodira wooda ko woni.
ɓayde ala ko jaranta en ñande kala en ciptoto goyen mbiyen en jiɗaka mbiyen ko naggam ken añaɓe hay goto ñaani men ko enen tan gañi koye men saabu en ala ko jarani men ko jarani men ko heewani ɓe jarani ɓe nana dari ɓe jaranani ɓe nana keewi ɓe jarani ɓe nana dari ñande kala en keeɓa polgue dow ala ko jarani en tinnoɗen e ɓesguji men kala jibinaɗo Europe jibina Amérique kala jibinaɗo Europe jibina Amérique kala nde pinɗa subaka julɗa wirtu juuɗe faade Allah ñagoɗa jinnamaɓe moƴƴere kala jamma nde aɗa lelo wirtu juuɗe faade Allah duwonoɗa jinnamaɓe ganda jinnamaɓe dokkima martaba towɗo mo aɗa fota yettirdeɓe mo aɗa fota duwonadeɓe mo aɗa fota ɗoftoradeɓe saabu sa ƴeewe nder Afrique neɗɗo itta million ngaji 5 waɗay visa yidde yaade to bamma e yumma jibinma to jeeya neɗɗo itta ƴiƴam mum foof waɗay laaɗe waɗay ceene waɗay maaje yidde yaade to yumma e bamma jibinma to o moni ko suka onon jerodiri duuɓi walla kanko ɓurma duuɓi walla onon poti duuɓi kono ƴeew o yeeya ƴiƴam makko yidde yaade to yumma e bamma jeeyi ha jibinma to an yumma e bamma jibinma toon a tampani a warñani a sufrani aɗa e jaam aɗa welnana aɗa bewna aɗa jangguine aɗa ñammine aɗa yarne aɗa ɓuuce aɗa yiiɗa aɗa yooɓe aɗa jogui foof ha mawna pettaɓe ndewa e safalɓe ndewa e woɗɓe ɗaccaɓe a heɗota ko ɓeni nuskinaɓe mbiya ɓe janggani ɓe giwi ko village ɓe giwi ko ladde ɓe giwi ko Afrique toon ne wuli jaw yarien là-bas min ko ganjibinami min komi tubako min komi français min komi anglais min komi européen min komi américain taw ko kanko waɗi peeje haw ari toon o addi yumma o jibinma toon jiya ɓeega so wonano ɓe gari toon ɓe jibinma toon mbayata kono ɓeega ƴettoɓe laaɗe nde maayo ɓeyni noon mbayanoɗa ɓayde Allah dandima e waade noon yettu Allah jetta jinnamaɓe ɓayde Allah dandima e waade ɓayde Allah dandima e wasde waade noon yettu Allah jetta jinnamaɓe Allah dandima e ƴettude oto jaha ha Niger paya Libi na hay ngoma e paya Italie nangueɗa toon ɓe maaya ɓe daɗa Allah dandima yaade Algérie Allah dandima yaade Tunisie Allah dandima yaade Maroc ha toon to maaje ɗo yimɓe mayatto Mauritanie ndewa ɗon Allah dandima e ɗeɗo gueɗe foof Allah nawi bamma yumma a jibinama toon ɗoftoɓe yiɗɓe teddinɓe sa liggima lewru ma a heeɓi salaire ma sa ittani fof tottuɗaɓe feccu hakkude tottaɓe kono a yoɓir tan piya e poche ma walla piya e compte ma ndeeƴa muuɗa mum ko ndeeƴa kono wallahi so tawi a laari ɓe cente joloɓe laaɗe ɓeɓe 400 000 ɓeɓe 600 000 ɓeɓe 1 million jola naata ɗe maaje kaɗɗe nana yimɓe hewɓe maayi laana majji ɓe kalkima ɓe maayi ko gotel yetti tene an yumma e bamman jibinma toon ɓe ñamminma ɓe jangguinma ha mawnuɗa ko jooɓiɗa foof mbaɗa e compte ma ndeeƴa he mbuɗa rokkataɓe wallahi yoɓani dumminna a yoɓani dumminna dey sa miccima seeɗa jooɗo tan mbaɗa réfléchir seeɗa miccoɗa seeɗa min de nenam nanata hay viens ici haydara babam ne janggani wawi windude haydara kono nde ɓe gari ɗo nde holno babam waɗi ha watti gollade holno waɗi haw addi nenam o hono waɗi haw udditi compte banque hono waɗi haw mahi galle makko to jeeyato hono waɗi haw soodi galle capital makko holno waɗi e takaltipirte mo dañato min haw wurnimi hen ha dañmin haqqille ha mawnumi hen miccoɗa ɗum ɗo kala ten pourtant o janggani aucune diplôme an a jogui diplôme tuji maɗa kanko waɗi gurdama ko a waɗani feccere majjum a ɗanninanimo
a jibinanimo a ñamminanimo a yarnanimo a yoɓananimo école a suuranimo a lelnanimo a wallinanimo a suddanimo a waɗanimo haydara kanko o wannimo fof hande aɗa yaha aɗa waaloya aɗa beeleɗa aɗa ñalloya aɗa beeleɗa aɗa yaha to beeleɗa aɗa waɗa ko beeleɗa pourquoi ɗo jomum ne foti miccade no feewi jomum ne foti miccade no feewi no feewi no feewi no feewi anne kadi jibinaɗo e afrique woto ustu hoorema hoto ustu yumma hoto ustu bamma hoto ustu mawne hoto ustu hay goto ka suka a janngat jannga meccal walla jannga janngo ko ene faaboma so tawi a waɗani fulla e fayida e hoorema a wi ka suka an a janngata meccal ndewɗa tan ko cukalelji wuuro ala meccal fof ngal janngata ala fof jangde nde janngata a ɗanoto tan ha ñalawma pina yumma suusama bamma suusama hay goto soydem ya dow beele dawani ko probléme annene an hol gurdam maɗa teni o yumma e bamma kamɓe jibinma a anda fof no ɓe mbaɗi haɓe mawninma ɓe ñamminma ɓe jarnuma ɓe nannuma jangde doqɗa kalɗo ɓe mbanma doga kalɗo ɓe nannuma jalta so ɗen meccal beddoɗa ɓe gandayma gonat ha ɓoye mbattaɗo pembi bonɗi cofɗi aɗa furƴina ɓe aɗa jofo ɓeɗa weddo peɗeli sa yalti galle taw guiƴe diristuma ha cukka sa yalti galle ko guiƴe en piyatma ha daroɗa ko an woni booye guiƴe en a waɗantaɓe ataye ko an sodantaɓe cigarette ko an woni caggal mabɓe ɓe pewje mbiya eyi ko mbi fo eyi gujjen eyi min komi jambaɗo sa arti galle mum hedda wedde juuɗe yumma en bamma en aɗa tummini soɓe kalda e ma gona e ŋunade hay koɓe kalata ko a nanata ɓe kuula fiiden wata mayde ɓe coke ɗum tan ɓe ɗaccuma gona ɗon booyi ha mawna seeɗa jiiɗa ɗannade donka mbaɗa takalte pilta ha waɗon dañƴa hedde 500 000 mbiyaɗa fiyo e laaɗe aɗa yaaha holto paaɗa a finata wuuro mon aɗa wawi finde ladde a finata ga wawa finde to kono ɗum ɗo foof noon défaut o ko enen jinnaɓe so en mbaɗi ko poɗɗen wadde sukaɓe ko alda yeebade tan yahata a yeebade ko hunde bonde te enen fof kene yeebiɓe aɗa yeebo ɓiya ha yetto won nokku mbiya aɗa hutoro doole wonta bone ɗum woni ko fulɓe kaali ko konngol qur'ana loocol ɓuccete gila ko keccol saaci ha yoori aɗa ɓucca waɗa tol cukalel ne nehete ko gilane famɗi jangguine hunde gilane famɗi andine hunde gilane famɗi gila kañum loowaki won e lowdi ndiɗi loowade gila ƴaggani gila woowirani ndani wata aɗa change adda caɗele ɗum ɗo kala ko kalɗen ɗo ko ɗum gandal suka andu ɓiye saabu en teskima hande to banggue sukaɓe koɓe heɓa fitinaji ha ɓurti ja sukaɓe tokoso jahata ladde calkoya dene janane bonna guese janane coppa daabeji janane gujja kaake janane tene cimmoto dorog mbaɗa ko fewani mbaɗa ko welani oɗon jinna oɗon tan lili oɗon jara ata oɗon ndeeƴi ha haala yalta so yettima galle heddo ɓusɗon guite ndeeƴon min kay ɓiyam wawa wadde ɗum min kay ɓiyam wona gujjo min kay ɓiyam wujjata téléphone min mbaɗa ɓiyam watti wadde weev mbaɗa ɓiyam watti wujjude weevuji janani aɗa andi kay andu ɓiye andu ko jibinɗa teni sa andi kadi ganda jaɓa ko jibinɗa ko kañum wujjata saabu o ñallata galle mon o wottata ko galle mon o hirata ɗon so a wartat tan o yaha bolol makko te ɓe yadata ɓe fof aɗa andi ɓe teni hande majorité o ko wuyɓe kalɗo joomum nanga sitta fiya tan ha wuuli an hoorema hersat kala hande no gujjo nanga fiya ɓoora fiya tan namda a hersat gujje baali gujje nayyi gujje beyi gujje damɗi gujje téléphone aji gujje cakkaji gujje sakuji maaro ala fof koɓe ɗacci hay ɓooɗe galas hande ɓe gujji sa welsini frigo ma tan ɓe kipre ɓe gujji teno ɓe jeeyiya ɓodde galas ala fof koɓe ɗacci holɗum saabu koɓe yiɗɓe ɓe jiiɗi paɗe jiiɗi comci jiiɗi téléphone aji te mo jiiɗa kala téléphone ne waɗi crédit ne waɗi whatsapp woni tan koye tiktok ala ko janggata haydara walla ne laaroya photoje rewɓe ɓooriɓe ene janggine hoore mum laaɗum te ko cukalel tokosel hedde 15 ans 14 ans yarata cukalel gorel na jogui téléphone ngel mum
sa laari ko pubel ko salte ɓolo woni nder hankadi ko ɗum wonata e ngandi he o on wawi wadde viol on wawi wontude neɗɗo goɗɗo obsédé par les femmes walla goɗɗum e goɗɗum on wawi wontude hankadi ko ɗum hoɗata e makko neɗɗo noon kala ko hoɗe hoore mum hawti ngandi ndi ko ɗum o wontata aɗa hannde neɗɗo gila omo famɗi ko ɗum hawa mawno o wona jontaɗo seeɗa walla o wona joguiɗo walla o wona kala ko wawi wonde hankadi kanko so joddima e debbo tan sagum tan ko yo laare buhal muɗum so yiiɗi debbo no joɗɗo yo cofɗo yo nayejo haaju makko ala hen kanko haaju makko woni tan ko yo humto haaju makko gasi hankkadi kanko ko ɗon tan o feŋi o wawa diwde ɗon koye ngandi hoɗata kala ko hoɗe ngandi feeñata koye yitere hankkadi ɗum lallata hay ɓernde a jooɗota ha ɓooya tan mbiya fanmi yahatu fanmi waɗani fanmi wattani gasi fof ko base o ganden sukaɓe men saabu e nder galleji he so tawi wonti enen rewɓe ken dukoɓe walla worɓe ɓe ko dukoɓe walla rewɓe duka ha ƴattodira sukaɓe alay saago noon mbayata ɓe cikkata ko ɗum woni aduna cukalon kon ne mbattata ko dugde ha ƴattodira so wonti yumma e baaba dukat ɓe duka ha moni fal wiya merde goɗɗo an merde a ƴattoɗam an guel a wari kam wawi so baaba wi noon yumma ɓiɗɗo ne jooɗi ko ɗum waɗata gonɗa koye jangguindemo bone fodde no sukaɓe ɓe goniri e galleji he ni soɓe jeehi école ne ko noon ɓe goniri toon guel to neha guel neha e yidde neha e korsa ɓe ga filñirtiɓe ñallata ko ganji guel ɓe dogat ɓe galñoygel guel yana arta galle koyɗe ne ɓurti walla ne fiya ha watta hulde yaade école sabu holum won toon ko sukaɓe délinquaji ɓe neha ka e galleji par ce que jinnaɓe no kalirta ni eno jeeɓirta woni film uji jiiya babiraɗo jooɗo e hakkude galle mum walla mawniraɓe jooɗo nanga film gona yiyebde film guerre ene ƴattodira ne kaala walla film karaté walla ne kaala film ne waɗi foof film ala ko ɓuri ɗum hamnade a yeɓat ha ɓooya woɗɓe jaltane ɓoori ne ɓuccodiri sukaɓe ne laara ɗum ɓenna action goɗɗo ara one wara action goɗɗo ara one wujja action goɗɗo ara ene jangguina laaroɓe ɓe par ce que ɓe sukaɓe ɓe cikkata ko ɗum woni aduna ɓe cikkata ko ɗum ɗo woni jamaragal ɓe cikkata ko ɗum woni cuusal ɓe cikkata ko ɗum woni yontede walla so tawi sukaɓe jooɗima ɓurɗo wawde ƴettade ɓurɗo bondenede foof wiyete ko o woni jambar ko o yiɗete ko o woni goto fof yiiɗa wadde ɗum yiiɗa waade noon so tawi ko ɗum hoɗatay sukaɓe meɗen haqqilla ɗum te kala ɗo ɓe kiirata ko hirde nde fusirta ko haare hirde nde fusirta ko haare alay sago noon moni kala ko jibini ko jaɓa nehde jaɓa aynude jaɓa wattude haqqille mum jaɓa rewde heen salo haalde won konnguɗi bonɗi salo dugdede galle salo dukoji sukaɓe jangguine ɗum ɓe gona yiɗɓe ɓe gona yiɗodirɓe ɓe gona duusaɓe ɓe gona janggoɓe weeyo ngo feewa taw ɓe jogui kayitaji so buuɗalirme nde feeri feeñi fe jeyɓatake musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettima laki jaam yo jaam Allah ñallanen